bandiraɓe men julɓe bandiraɓe wonɓe ɗo cuuɗi men Porjanti on calminama goto fof inde muɗum e yettude muɗum on ñaganama Allah moƴƴere yidde yewtidde e bandiraɓe men wonɓe ɗo hen gonga eɗen ligui mawɓe nanɗo ko mawɓe tatanteɓe ko mawɓe yidɓe julɓe darniɓe julɓe haɓe jogui ɗo fedde nde ko jokkere endam fedde nde ko nafoore kala naɓe fedde nde yiyata hoore muɗum e fedde he fedde nde ko fedde commerce aji hande yooti ɗo hujjaji kewɗi hande nde dañi duuɓi ɗiɗi hande yooti ɗo hujjaji kewɗi kono mawɓe fedde nde ko hono Oumar Diaw e Sidi Diaw e Mamadou Dialli ɓe goni mawɓe fedde commerce aji oɗon ƴewna hen nde goto e meɗen foof arata e fedde he ene bisma hen nafa hoore mum nafa hen bandu men par ce que minen wonnoɓe e guiɗaɗan ɓe kala gonɗoto e guiɗaɗan yiyen hoore mum nafirima hoore mum ɗum noon ɗon ƴewna hen nde garton nooka ɗon bandiraɓe moɗon hande yolti ko heewi hande nafi ko heewi ɗum noon mi salmini on mi juurima on kaldo e moon o ko musidɗo moon Demba Ndiaye gorko mo Nabbaji Siwol jooɗiɗo ɗo Porjanti ene wonde miiraɓe muɗum Saydou Gagne Alaji Mamadou Gagne ɗum noon o calminama en juurama on battinama